مرندك تاغو كرسي كما جن أرسفوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. bandiraɓe julɓe en garti jokkude jewte mbaɗanno ɗen yewtere caggal yewtere tawa kadi ma'anaji ɗi ene jokkodiri hayso taƴodiri tawa sa rewidiri ma yiitu ma'na o gonɗeɗen koko yowti e himme towɗo wonande julɗo e kala ko lorlata saaha julɗo gonɗeɗen ko jomiraɗo tedduɗo towɗo e nulaɗo makko ko kaali kirjini julɓe yo jacca mbaɗa ko moƴƴi yo mbaddu hen ida yo jogo hen heñare e himme towɗo e ndeɗo toɓɓere noon garten kadi ko yowite ko bonnata saaha catɗo mo joguiɗen o holko bonnata ɗum hen saahaji te kadi saaha so boni sawela mbiya gurdam boni saaha ina bonira fi ziyarat wa sahar wa fudulul mubahat saaha ina bonira e jahgol kewgol walla jahadiral ɓurtugal so wiyama ziyarat woni juurodiral ɓurtugal neɗɗo hunde fof foti ko ƴewde ɓeta yuynito ha anda ko yahata ko beela saaha mum ina naftoro ɗum no hanniri ni walla ɗum bonnat saaha ko dilli fof neɗɗo o yaha ko dilli fof neɗɗo o notiyo ko dilli fof neɗɗo o yuynoyo so ɓurti ma taw won hen ko wawno wasa wonde walla kirli kadi ɓuri wonde sunna ɓuri yiɗede ko neɗɗo o lelo law fina law kala ko hirni neɗɗo o yo taw kadi nafoore mum foti noon yo taw ko jangde nafoore walla gollal nafowal walla dal ko hunde nde ganduɗa ko farilla kono holko pamɗa ɓe ganduɗa ɓe nani pawa attayuji ɓe nani jooɗo no jeeɓa téléji ɓe nani jeeɓa filmaji ɓe nani jeeɓa internet nani téléphone aji gonira noon ha pecce jamma lelo so lelima ɓoyata fajiri noddine ɓe mbawata ummade ɓoyata dawol yonta ɓe mbawata ummade walla hay soɓe ummima ɓe pewdittako nde wonno koɓe ponno gañade ga ko ɓe perdi ɗum guila départ wadde islam yiɗa kirle baɗe noon ɗe ngala nafoore e kadi fudulul mubahat woni ɓurtinde e gueɗe daguiɗe hayso tawi ko mbatta ko harmani ɓurtina hen tan ha wontanma loro ɗum kadi islam na salo ɗum ɗo ɗum tagi nula sallah sallam omo wiya ni'matani maghbunun fihima kathirun min annas asihhatu walfaragh gueɗe ɗiɗe moƴƴe ko ne'amaji kono noon saɗede nde ko heewi e yimɓe paamani ɗum tinani ɗum walla ni mbattorani ɗum holɗen gueɗe ɗiɗi woni cellal e jogade jot cellal e jogade jot heeɓe ne jogui ɗum kono ganda nafoore nde tinani ɗum ni ina jogui jot sahaji mbiya min de mboɗo heewi jot mi anda ni ko mbaɗanmi ɓe hen no celli ina e cellal mumen tan jooɗi mbaɗani hen golle pattamlame nde wonno e kala saaha ɓe paamani goɗɗum no wawi lomtade cellal ngal ɗum noon so neɗɗo joguima jot yo tinna waɗa hen ko nafata anda wasa jogade jot nani ara sa selli tinnaɗa mbaɗa hen ko nafata ganda ko lomtoto cellal ko nani ara soko rafede ha joni wal waqtu saaha o anfasu ma uniyat bi hifzi kala ko neɗɗo ina reena kala ko neɗɗo ina horsina
kala ko neɗɗo ina jagga ha tiiɗa waktu o ɓuri handude sawalami mbiyani kala ko neɗɗo ina soɓira waktu ɓuri jar soɓirde sen kaali pular goɗɗo wa arahu as'alu ma alayke diya'u ete noon ƴeewama kadi tawa ko bonni saha no weeɓi sabu a jooɗoto a tinani a matani tan ƴetta téléphone gona e wadde manipulé jiya hen ko jalni seeɗa walla ko hawni kontina a tinata waktu o nani yaaha an a naate goɗɗum ina wawi taw ka liggotonoɗo wawi taw ka janggannoɗo wawi taw wonko padnoɗa ko nafata aɗa foti hen wattude hakkille kono bonna waktu ma a tinani walla joɗɗa ha ɓooy birtoɗa ko haajuma ala daraɗa walla joɗɗa ala kulli hal waktu no wayi saddini foof wiyama ko bonni ɗum kadi noon wayi weebde so tawi neɗɗo o wona neɗɗo kakkilɗo wo dakhlu ala rajul ganda goto meeɗi arede koye mawɓe adiɓe moƴƴuɓe arɓe ɗum ƴewde ɓe gari ko juurade de ndenne ɓe jooɗi ha ɓooy ɓe mbi ɗum laallana chagalnaka minen de elle way kono min cohlanima seeɗa elle komin waɗɗuɓe dérangé seeɗa fa ajaba o jaabi usaddiqukum mbaɗo gonɗino kalɗon ko kuntu aqra komi janggannoɗo fa taraktu alqur'ana li ajlikum dartinmi ko janggannomi alquran ko sababude onon wadde wonko telɓinɗonmi walla wonko bondanɗonmi oɗo ko joom himmi goɗɗo kadi e salafu salih e mawɓe adiɓe moƴƴuɓe omo wiyatno ida tala al majlis so jonde juuti sara lilcheytani fihi nasib cheyɗani daña hen gueɗal so batu juuti walla jonde juuti walla haala heewi tan cheyɗani daña hen gueɗal nde wonno yaltat keerol wa awsa badu salaf ha joni mawɓe adiɓe moƴƴuɓe wasiyinomo almuɓe mum o wi ɗumen son jalti on jalti galle oɗon jaaha carodire seeɗa ɓe mbi ɗum holko waɗi o wi carodire saabu ina gasa goto foof so weeyi ma woni dursitade alquran ete noon son kawriti gonon toon ko yewtude goto fof ne yewta ne telɓina keddiɗo wadde noon heɓde hoore mum mbeeya mbaɗa ko nafata ɓuri irtidira yimɓe onon kaala kedde haala wiyete ko fudulul kalam haalaluji ɗi ganduɗa ina wawi wiyede ko haalaluji meere walla ɗi nafta wa minha al ajzu wal kasal ina jeeya kadi ko bonnata saaha ronkere e ngamela wo huma kanji ɗiɗi al aiqani lladani kanji ɗiɗi goni teppi pattamlemi ɗum nulaɗo sallah sallam hebbine moolade ɗumen hebbine e moolade ɗumen accuni eɗen mbawi jaggande gantu donkuɗo tawa ronkere nde ko banggal rafi kono ngamela kam on wawi o rokkede gantu ajizu ko ronkere noon so tawi ko rafi haɗi neɗɗo o softude ɗum no wawi famede ha o sella kono mo ganduɗa ko kasal ko ngamela on kam hay goto rokkata ɗum gantu hay goto jaɓanta ɗum tagui wiyama kadi anduɓe ɓe mbi mi yurmaki ha fotini jurmogol am yimɓe ɗiɗo o wi neɗɗo mo ganduɗa nani yiilo gandal kono famata gandal ngal on ko neɗɗo jurmaniɗo e neɗɗo mo ganduɗa kadi ina yaawi famde gandal kono jaɓani janngude ɗum kadi ko neɗɗo jurmaniɗo o ɓuri hen hawnade kadi e ɓeeɗo ɗiɗo ko on mo ganduɗa ina wawi janngude ina wawi famde kono huccanani ɗum jimowo goto wi lam ara mi meeɗa yiide fi uyubi nnasi e ayibaji yimɓe ayiba ɓurɗo mantinade ka naqsi lqadirina ala tamam ɓuri wonde défaut fof
ko waawɓe wadde calo wadde ɓuri wonde defo fof ko waawɓe annduɓe hattanɓe kofo juuɗe mumen walla baawɗo wadde haa feewa ŋañño waɗa feñayagal ɗum ɗo fof ɓuri haawnade sabu islam ala ko waddete yidde neɗɗo waɗa haa yooɗa ñeeñna ɗum moƴƴina ɗum nula sallah sallam wiyanno allah ene yiɗi mbaɗa gollal ñeeñɗina gollal ngal jiiɗe fof wimami jaɓi kono allah yiɗa gollotoɗo mo ganduɗa kala garɗo wiya ko mbaɗɗa ko fewani e nder hen bandiraɓe kala ko yowiti e ñeeñal kala ko yowti e si'nude kala ko yowti e timminde ko ɗum woni ko diine islam hirjini ko ɗum woni ko noddi ko ɗum woni ko wi yo yimɓe gar noto hen bandiraɓe ma en gartu kadi e toɓɓere nde e toɓɓe men paaɗe so Allah jaaɓi ko daawal ngal tan jokkoten ha ngal ɗo damal joofa inchallah wassalamu aleykum wa rahmatullah